ha ko galle ɓoccitiɗo fuɗɗima arete hente ɓo yen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen saabu ɗum ala ko ɓuuri welde o galle ɓoccitiɗo esal kajja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñallo yota ko resto pari foot walla grand place uji ñalla haalde tan ko wodanani ɗum ijam e togar nen an kadi goɗɗi goɗi mon kadi mbaɗa ala ko Alassane wanmaje kadi togar nen mbarɗo jaam ɓuri ko jaam kadi wona jaam mare Alassane won ko waɗi heedi Alassane hay dara waɗani ko o serade mbaɗi noon ko mbaɗa boni Alassane hay tus waɗani ko an waɗi Hola. an deken aɗa heeɓiɗo aɗa wadde Alassane aɗa dogda e mum ɗo e galle jan fo sippiroji acci kola ndeken ko an woni ko mo mbaɗa horta boni baba ani mbiɗa ko mbimi ko ka a nani ɗum ko an woni mo horta fiya Alassane jamma ñalam suka kitti aɗa colli ɗi yo koor hay baali ɗi yo koor ndeken an a horta ya mayde bonde yo feccine min mbiyatande kam miigiɗay mo horani sa horto kay an kam mara ka nattan hoɗum natte woni womnede ko min mbiyata ko horta wadde ka pontaɗo wonmo mbima min mo horta ay goto kontani ala min goto kontani mayi ay aminata togara nen ande ka hangama ko yan min ko mi kon min ko ditande Alassane ala acca kola kebduɗon ɗo e galle ala fof ko ɗum mbaddata somi wadde a jabbela Alassane wata ko gorko woni ɗum tagi Alassane ñande ɗo enne nde fecca mburu ɗo nde fecce ɗo enne nde o haɗimi ɗo enne ɓuɗɗa ndeken ko jiiɗo maɗa aɗa waɗa ko mbaɗata mbaɗata ko mbaɗata ay ande ay yow ay woni mayde bonde rono maɗa min ayi min sa wiyata yow Alassane wiyata yowomi mbiyaɗa yowomi min to Alassane min yowomi ande yowta ko min amani manam ñanden ko komi horani ɗo ko marko ko an tigui ñami Hola. hay goto min amina ko min ñammarma min ñammarma aɗa amina ko arti yumum a yetti Alassane yumum aɗa comtuma no mbiya ko mino ñammar min mboɗo ñammar min korko moɗo kellibaɗo mboɗo woodi ande kam ko gonɗa ɗo e galle fo ɗeɗo bande wadde mi yi aɗa wayla yesil ma ngol min woni ñammarma min an mayde bonde fe ande ko mi faami Alassane en comtima ko Alassane en comtana mbiya ko min ñammarma Alassane mbima mi horani min Alassane en mbima mi horani min ay mayde bonde hande min neɗɗo to lakara mayde bonde marɗo seydineji battiyata lam wallahi wona la ilaha seydani potu ala ɓural artin hakkille ma an mbete no pindini ka keccitani ni ko an tan goto yaade foppu nande beddaji nibbiɗi ɗi ummo artin hakkille la ilaha illallah innu allah kulli nafsin jaykati mo ala fof ko hedde wallahi wona jagani ɗo ɓiɗɗo gorko ma wonan tan min noon min kam maygalum yontani min ko hedde am ko noon mi wonta yeyno hey goto mi wonta yeyno
kala bawɗo so en keccaari yonti yo finnin hoore mum ni ɗum ɓe ɓuri kala mo wawa mo wonta finnin hay goto mbaɗirnoɗa ɗum ko sabi Allah e dañde hen baraji waɗi seydaneji ne ndewma hen kay jarani an kam to foɗo ma wongo ngo woni foɗo woto gadduɗa ɗo ha e ar payen nder suudu ar ala mi wala nder suudu mi suusa nder suudu I boowol kay ɓuri bonde sa lilima boowol tawma ɗo noon mooni ɓuural woto wat annante e nder suudu ko hedde porte kam mayde ko mi wonta yeynana e goto kala jiɗɗo feejjade yo finnan hoore mum kala finnani hoore mum mi wonta finnana e goto ɓuri ɓaadi ko sabi Allah waɗanana ha ala